familles, 1000 problèmes. Serie, c'est la meilleure. Trois familles, 1000 problèmes. Boni cordigal, boni endam. One combino dami, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, ada urangur damus dam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, dia pasti mani. Amina. Amina. An jom galle man nange. Ayahan, ajewiyan. Ngona ndir galle furu suni ana sunaki. Burni chumchi maro chikis ndir galle. An kanne. Apari. Hol hajuma hen. Sabi kam hol haja min fi ma haccekinaw ma. An wona min jamoy ma aduma e galle. Min fo ma jung Abdourahmane. A wadat kam respect cekel belel. A fami. Amadou hedo mi halama. A jogora ko kilo ma mbeba lijjiti libara manani jimi ko jaltayam te min te wala yennamde a yennara hambe darimbira darma anani ana jogora an est ce que wajira hore mani Amina hof jungu mango whatsappinamde Amina mi fiyette mi fiyata cekkinaw ka bandi ka say min tay mem sawi ham kene hadami wattade mi wima kene hamma hirtade anani jimi ko jaltayam cietayam te am jeyi foni kay soni ko an wujjiri Amina min beta gujju bi mami kewdo e galle fo bir andi kaliso hay goto labani hen ko an wujji dum te so hala ka heewi ko police gaddabi do wada vérifier gallo fof naata suudu par suudu adar mi Sénégal lo adar mo mi Sénégal lo don adar mi Sénégal fo ka bonno nen no ama ko woni anana ñom wi enen gujji kalis gondo e galle Amina Sophia, Sall, mau dulu nih. Yo, dah. Purgolu. Jogo dah harus hutro. Ala ka Abdourahmane acita mi yafama. Wada ana ida sa defni kam nyam. Ala ka Abdourahmane me wona goto. Ko seri dum Sophia mi kom kilifa ma. Ala dum wona hakkunu men ande Yo, ka Abdourahmane. ay jagdo ngaccaari mbarani jagdo. Jagu. Ma jeedum. Ah dum heewi ha ɓurtide. Heewani ha ɗum ko an jeeyi ɗum min jimmi anani ko min e ma parfois mi nawma resto kirtoɗen etten dessert meɗen so pari noon jimmi ko nawden piscine Allah yiɗo ko mbawi noon ndiyam lay lumbat tan mbami yew minen nde min goni sukaɓe ayɗi beeli min narana ga min jaltoroy to kadi ayi jeewyal ngal jiyata ngal ɗo tegannomi ngal min wadda he ngal feewi ndiyam tan mbami wadde de ñani hen inchallah ko an jangguinata kam no lumborto par ce que min wawi lumbade ha ana diggani merci beaucoup a diggani min komi marin tan ko woni Amina ittu jungo ma o ittu Amina nde bonde nde ɓinde haram wala nde woni cekami koye ma
an ka jasdude an ka rawande an ka mbabde min tawi mbimami min tawi jasi ko mbawɗa hen a ɓuuram jasi jeew rokkam mi yoɓo fittan o ɗum fofto quoi min leli yo kaso billahi sa rewi tiwarma ar aɗa yoɓademi mboɗem ɗo dari yeeso ma remami jarani amadou temi mi haalani ɗum de poɗɗa ko yaade ƴeewa no dañirɗa ɓiɗɗo par ce que mbiɗa andi a jibinta ka boniraɗo ɗum poɗɗa ƴeewde min tawi ko mbora namno yumma jibinɗoma yumma namnum hooli min yumma ne andi capacité am an tawi bonneji min ɓuurma bonneji laabi temedere o ko jas amadou rawandu accumo kuɗaɗo allah jas min mbiɗa wawi wonɗo galle tan sey neji tan ñande fof tan bone sen jalti o bone tan naten o bone andi ko bonɗu ni ɗo fotani haaldemo ɗo ala moƴƴuɗo needi noon onon foof ala moƴƴuɗo needi de amadou mi mbimi ala moƴƴuɗo needi par ce que ɗon jogui probléme am a jaɓanimi rek sa moƴƴu needi ndek laam a jaɓani wonon fof kon bonmi needi onon fof ala mon mbaɗaɗo barke fof mbaɗaka barke galle o hay goto waɗaka hen barke wontan rokko jaam noon jaam ala ɗo de guerre tan min moon guerre komi dañani jaam billahi on dañta jaam onon on gontan dañ jaam hakkam yane moon on gontan dañ jaam hakkude maayi tan e cokaɗe hedde moon so Allah jaɓi kuɗaɓe Allah jaati kaw Abdourahmane ko wurat ko wallahi o handani hen no wayi moƴƴude ni no wayi jullude e teyde wonde responsable ko ɓuri kam ko hen musde fof ka Abdourahmane nden leli kaso himɓe galle ɓe hay goto hen a yiyata ni ena haal makko Amina kam kaw Abdourahmane wala caggal mum wona kaso fof rendi foti mum kono min mbeɗa andi sinno ko min wonno place makko mo daro darde lan wallude kam donc minen mami daro mi wallam ha aduna fof seedo nelaɗo a ruttito bisimilla ma ɗeɗo balɗe fof noon mbiɗa yiɗi noon dañjem discussion kono mi heɓani occasion hande noon moƴƴi Sophia aɗa andi ko mbiyannomami Abdourahmane omona prison ni mi anda mo yalta walla o yaltata ɗum ko Allah andi kono jimmi so tawi o yalti boowal woto takkomo woto haaldemo ko te hay dardemo woto darmo oto cekkodire hay batte ɗum tan noon ñaguimami noon saɗa wawi wadde ɗum Amina ma chérie je ne suis pas ta chérie en cekkodirani ɗum pardon mais mbeɗa andi kam tan hande gandumi aɗa jogui sérieux probléme holkoni probléme am min probléme ma ko gorko so probléme wonani gorko wona debbo gorko tan wawi wonde probléme am noon fatmi haalanma gueɗel gotel kala debbo mo jiiɗani ɗowa dande tan ne waɗa fetet fatet andu hewani place mum debbo ko ma heew place mum ay sa hewani place ma hono ma ara ittu ɗum waɗa ɗum ni donc noon min probléme am wona gorko te to nawata ham to min mi wonani toon jimi ko gattira hakkille ma mi haalanma gueɗel gotel noon mi wona wawi haalande somi heewi place am walla mi heewani place am de gati an sa heewino place ma Sophia a sertaki de min noon ko hewden place am tagui joɗade dewgal am ha joni te min to jira ham ɗo mi heew place am ha watti rufde jimmi noon ko andindema ya koltoymo ko centoɗamo gaccamo ɗum tan jimmi andindema ay an aɗan ko jimmi andindem yo dokko hande aɗa darnami ɗo henna aɗa haalnami ɗiɗo picci paccaji mi wona guiƴe te guiƴiraɓe mane mi wona guiƴu men minema min gona gotum te on ne bosse pas dans une même catégorie ɗum tan jimmi ganda ɗum ko ya sukkonomi Sophia anani haala ka fof wora heew te min mbiɗa haala mbiya aɗa furo ham aɗa hollami an aɗa jogui doole walla woto fontomi de Sophia
min koye plein droit am gommi jimmi ko gacca gorkam cengtoɗa ɗum anani certe makko gaccama so tawi noon an ka jewnuɗo gorko walla ka manquiraɗo gorko ya ƴeewoye gorko ma o ko cohluɗa o tottuma mais wona abdourahmane tottama ɗum par ce que an ko ni mbaɗon noon ko jikku mon worɓe e mamɓe tan mbawɗa rewde ko jikku ma kam noon mbaɗa a sangata an a serama kay yaltu galle ko mbatta e galle hanke dini ceerɗa han mbiya aɗa sinde worɓe janamɓe han salope Jongom aɗon den heewi no wayi min somi wi'ima ko fasa waɗima ko Moussa ni mi fena kono noon ɗum muusi ko fof ɗum nafi kam par ce que ɗum andani kam e aduna ko heewi kadi ɗum waɗi mi andi Sophia ko debbo jooɗo debbo muñ debbo jontaɗo par ce que so wonano fasa mi andata Sophia kono noon ko waɗimi ko aduna nani yeeso amen ɓurimi hen muus noon fof an jonngom haɗa kam wawno haalande fasa ko bandi walla ko bonɗo mi anda pourquoi haalnani eyyi Amadou min ɗum yiɗi no jawriren hen ko ɓooyi kono gila nden a hokkanimi kadi min fasa ko suuɗi kam hoore muɗum min fasa ko waɗata ko fof mi meeɗa tinde mi tinani mi maatani kanko hay kanko waɗi gueɗe makko waɗi ko waɗatno o yeehi lawol makko gila nden noon a hokkanimi no kaldirmi ko ɗum tan de wona haydara kadi Amadou min de kam mi nani e kolce bamɗe ɓe mbi kam fasa ɗeɗo balle ma o arɗo eyyi ɗeɗo balle kam mo arɗo ha Sénégal sa ɗo fasa ɗo Amadou an kam mbi ha joni yiddema nerde fasa non non ɗo mijoɗɗa to wona toon de hani min ko mijotomi fof fasa ɗo Amadou ɗo min mbadda guite nayyi ko ɗo tegal 5 millions walla mi yooɓo wonki mum ɗum kam ne muusi de mi andinma kam hay ñande darga billati min jiiɗi combat min mbaɗata hodde malaikaji ɗi ara kam taw min memodiri ha safi Sophia, toujours belle, toujours égale à elle-même. J'espère que tu vas bien. ayan mi noddiranimo ɗo hen aɗa haali ɗiɗo picci peccaji ay ko bablata ɗo ko wayim kono festo duddu ni kisma ok joni a natti darade beddaɗo fadam toon joni ka joguiɗo audace arde ha nder galle mum ndesa man namdo kam an kisma ko woni probléme ma Sophia, mon problème, il est unique, il reste le même. C'est toi, Anne Sophia, un problème am. Anne Sophia, tu comprends pas? Ka jijjiɗo ay ɗum ɗon jimmi ko gassa ɗum gubba min sa wiyama tan aɗa waram tan mbiya to ndewɗen ɗo wayim kono festo duddu ni Sophia, t'es sérieuse? Ay min somi ari galle mon ko mi ala choix. En plus min ko ɓuri bettude quand même. Mais ce chauve on est au banno cordial. je t'arrête ay oɗon joom fardo ko kanko jinmite C'est pas vrai. Wona gonga Sophia, je te connais wesh. tu m'écoutes quand je te parle mbimami ay on joom fardo ko kanko jinmite ko kanko ndessindiranmi a faami ko jimmi widem ko welande e Amadou aɗa jooɗi kadi aɗa yara attaye e jonngom an anne alama defanta attaye sono o jongo mo ndewɗen ɗo fof ko kalanmami ko fof hande ala fof ko mbatta anne programme sono arde aɗa defana Amadou attaye nde hoore nde waynande gosi gabbal seeñi woso han bettima han yeehi mawnoyde arsen dasa e codduli Bukari jooɗo jaren attaye
o boy ko bawɗo attaye te attaye belɗo waɗat walla suusa jooɗade ko fulɗo jooɗade de te noon ay min o mbiyata hooram wayi pourtant joyi commissaire galle walla ko jaltuɗo Fatima andu hoorema kadi de andu kadi ko betta ko de joni noon eyi Amadou caggal so ɗum ɓenni mboɗo yinno somi siiwi atayo ha yari januɗen seeɗa jehen banggue cornice o kadi mi nani toon ne waɗi place mo gandanɗa hoorema machallah an ana ɗo anda taw ko min tarema eyi toon a waɗi hay pisine te mi hallanima noon ne waɗi comci ɓe mbiya bendoniwi aɗa andi min kam machallah kala ko ɓornimi jaggadam somi ɓornima so ari ɗo tan kadi ma welta so Allah jaaɓi jehen toon mbaɗen toon ko weeli mbaɗen hen ko heewi te mi nani ndiyam pisine ina moƴƴe tele leerna ɗum mbimami kala to jaaɗa ana leerat an jongo ɗum alama baddata ɗum sono Amadou gandume betti kam wallahi betti kam an yeehi mawnoyde artena dasa mbeɗa wiya heñiram ndeka an hay am ɓurgoriyel ñolguel ɓuurma cim ya mbabba ñolbo notum sa wona Fatima dari kam boy kaɗa place ma wona nani eyi Sophia taw ko me fait tellement bien ɗum ɗon mankunogam hay local madi wallahi ça me fait du bien ko an tan an to ganduɗa te divorcé Sophia hande ɓurmi resede kisma te haala ka jimmi ko woto heew a faami ko jimmi wiidam ko Sophia komi ciɗɗoma sa wi a yiɗi kam a fenat ko welma mijo jango Sophia je te laisse pas à la fois de wat quel que soit alpha Sophia ko anjinmi purée kon miri jango tinno mi jango tinno fa ibo na komato wata kotam yata nana fa tabada wande mi jango mi jango anda futu kundura kundura lay min fani mama wonde ɓanduɗe balle hen muusi min tan Allah gandi ɗum yanke jam dañam ndax minen ɗo on ko gaddim ɗo minen mofti ɗum ga so masinima kesimaki jango sa fini kada o andi heccang tan mbiɗa am kesimaki no muusi wallahi so masinima moƴƴo kay an kam hoɗum dañɗaki ummi ko haccilon addaga moƴƴo de kam te andi ko woni hen somi masinima ɗum kesimaki jango sa fini a looti ndiyam ɓuɓɗam wallahi ma daw eyi par ce que kesi mum sono moƴƴandi ɗum noon lerɗa a tukkon noon mbaɗa alhamdulillah yettere Allah a joggani seeɗa nayi te noon wawi moƴƴude noon wawi wadde efficace eyi ummi ko haccilon de direct kimba ken gallagel de fu ayi ɗum noon wawi tidde o baɗon gallagel de meɗen fu ayi wona meɗen waɗi efficace de fewnta feewa fewnu ñaganayamo ha moƴƴa alhamdulillah rabbil alamin fewta ɗiɗo noon ne moƴƴi noon ene moƴƴi de seeɗa rek moƴƴi ha may te andi kesi mukke ɓanma noon ne wuli sa wona ɗum ni nanen feewi a waɗi hen tan haydara ɓanma noon ne wuli ni eyi noon wawi moƴƴude te mo foti de jeyata ɗum ɗo eyi waɗi hen yum pus wuttoro gakkude ɓanni seeɗa gandu fay mata dañi lekki mo aɗa sako cilon naɓe nde ɗum ha yayam tun to walma de tasi seeɗa kadi ɓeɗe musa keɓe dañino
e waɗi efficacement noon way moƴƴude ayide ayino way ɓuuɓde wallahi ɗum way ma ɗum ɓuuɓi ni ha yayam banda fat seeɗa fan ɓeyda ma hen seeɗa mais añ ɗum fof ñabbuuji tan mbaɗatmo ɗum de waye kam yayam banda waye kam yo waye kam mi weeti ana soweji wayam yo soweji taw mi so padde ma hono yawade gonduɗa e ma hama ali waɗa kam ɗeɗo golle mo golɗata kam ɗo mbiɗa jooɗi galle me muñam ma wallahi ko ɓelani hani weɗi wallahi dakkir goɗɗane nden o gal bukari hen mi haali kala feere boɗi kadi feere boɗi wallahi wiyano kirnane galle hen kirnane galle ka aɗa kay kirnane ga ko andi spécial jongo ma puttele yo naadiga yaltiga e wallahi sa di kamine fof negi tum ko tous aɗa solve ha nder gallam yomi yii mi hannimo mami jagge woyam yo woyam yayam woy hekam yo feeram boni woye gam bukari yo min gilawon weeti woye gam hande e hemma amadou kir nane nder galle hende kir nane nder galle amadou yo ƴewanam amadou okkam mbiɗa kir ala galle min kam fatima ko jinne walla ko malayka walla ko ɗum amadou addi kono haala ɗum kawre damal galle gonmi haalande ɗum fanma yeeyi bonde ne ittumi faɗam piimi ɗum ndeke waɗe taake ndeke fatima ko criminel bonɗo saay ndeke mboni ga waɗi kiir mo 8 vitesse o kam ɓuuri 8 bo aydi wimde piiro tas bil he mi haalnama noon mi wona giƴo mi wona giƴo joom suudu ma a faami non amadou men ma haalanan kam yawo mina yawta ko wona ɗum amadou an hakkude ma e allah fatimata jogo kiir fatimata ala puccu ala saret ala mbab ala bandum ko hutorte kiir fatimata jogo kiir wadde joni mi fenat wadde ala haalnam beeli mi fenat mi feeri mi fenande fatimata dal waɗa kam ɗo kiiruji elle tan almudel dogne guel tan ha ceerno guel adda yeeso ceerno a faami bukay haɗa kam yawono no jalane o de amadou haala ndi woni caɗele ma ni hen heeɓi makko addan probléme ko probléme Sophia o ko kamba heewe nder hoore ma he kala ko ƴettuɗa ko on probléme ɗum wontata amadou artir hakkille ma o probléme aji ñallata miiji ɗi sa lelima jamma heɗi gartata hoore ma he sa mumni guite ɗi garta a joni fenat o fatima fiyani non amadou sa jaggari ɗum ni kiiruji waɗimi ɗo fof ɓannandu fof hantay kiiruji kiir so yani ndu ɓanndu ndu kiir yani hen mata kay ma ɓuutu walla ɗaal hoɗo kiir yani ɗo heccaki ɗo mbimami kiir mi lappamɗo kiir mbiɗa ko ɗum koyɗo wallahi yarlami jafoɗami kiir nane nder galle he cafoɗa ko lappuɗon an kaya maayi ko an boni dewe la ilaha illallah an yiyane bone an guel kiita guel amadou wallam saabu allah hon balliran ma min hoorama moƴƴami de waye kam yo ko lappimi heccak ham amadou yewnam ɗo amadou yewnam yo mbawmi he a yiyane bon a yiyane iblis amadou yarlumi jafoɗami gaccinami hakke wallahi amadou o kiir gonɗo nder o galle somo yaltani peeje men bono amadou en mbeeji en cuuratima amadou bukari ne weesi bukari gasan taw algay peeje men boy bukari yettu gasani yaha a suwa yiɗa e derto to paɗen to ko jom suuduma tawa ɗum jawa amadou ni kom garɗo mawlade saabu allah wokkomi deeƴa amadou ni ko an liggi ɗum e jungo ma to paɗen to ndiyam ala tan ko an liggi ɗum e jungo ma wona ko cikkanam min kom kanka hande kolla mam kaalidi rewini yimɓe jaa yaɗo soya basi si non so jamma basi de moi je ti bukari ka banda ni quoi mi mbiya rewini ni mbiya alala on sen e rewini mi appel netto ɗo mi yiɗa film yaltuɗan an kadi yaltuga amadou an bari an kadi yaltuga bukari wona an kalama yaltuga bukari kadi de ɗum ko sodiya mi mbiya ɗum ko sodiya an ɗum mima wala anda bukari an
rek opule Sophia opule no Sophia, jango. on le campagne dia ga mi wonde Yo bandi ya wana suwa yi dai to ana suwa yi dai da man mi mo wonde bandi ana ya han taw Sophia opule Sophia opule anen opule mi ya opule mi ya o mi jogo goldo mo gol wala sikal ko mi yidam asuwa yida taw mana ka mbiya ko kangal mi buma wonde kangal labi to ban jedi ayam kan ligi junguma nena ko ligi jungum fu kanyum heba sik anda o ko yirgo ko woni Sophia wallahi loya kabi kam no jom fatima anu ko woni anda bukan mi mo wonde bandi labi opulum man anda kam fatima anu ko woni kam way ngom kam woni Fatima, ngal ko anda o bukan tampini kam bukan lepti kam opan ben Jaw na wo kilo mu ko yalla wala mais hande to mi jaggi ma hande sanda nusu lan mi wala hande sanda nusu to hande mam wala hakuba asu ay yadra non opu Sophia wala wani opu ya dasan kama tam ne ya mbale amen oya sabi Allah yal salam warna amar anu sa ya ko sabal xoro fay yo ya Fatima yo yal salam sabi Allah yo yal salam sabi Allah tawi dum zurma cewa hal do sabal yo ko pa amar sabi ala yurmo o min lahpani ya hani mi yewa mi yalte mo yare yal salam sabi Allah ana ma da chama ana da sen to na yo no anu mbar do jam an ko ma sa do kenen den dem Apa kam salam itu? tay bonne dagal ya dagal jibina de He gij ala do wonde babiraɓe ma sunda bamma fino kiru ta ƴewri nande aya wonta ɗo haddal Dime, hole mon cittaɗo alon ene muusi alon safi kira so aya walla tawi won bandi minen ɓurno won bandi sunda bamma latno halta ay korko bonɗo needi wallahi ma nanka korko bonɗo needi nanata ko ani woni noon bukay bustina nder salam yaltu tawi joom suudu man leloyɗa men mooli allah noon min tampi mi maayi noon bukay yaltu salam amadou mi haalnamo noon haala ka heewi de amadou saɗo ala ka dara ɓurɗa ñam so jogoma kam mefti kam aɗa andi ha saɗo mi yaltanema han mi yaltanema jangga heddi ko hen meɗen ɗo jooɗi billahi so jongoma ko memti kam ganda anamadou an woni hom ana mina letti kam wawi bukay fi sabilillahi wa rasuli woto warno mawni ya suudu ma tawi e joom suudu ma gaccani amadou walla an joni wona Poular nanata amadou si sabilillah yo rasulillah yo demba ñohor yo Moussa Kebe yo mi waɗani noon hande mi waɗani noon jang yaltude ɗo maayde laala balla mi yaltata salo amadou ko mbawɗa foof e ganduɗa ko foof noon aɗa wawi wa ko tawanma ko hen tawma hen Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majinobe. Trois familles, mille problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kodigal, boni endamu. Won kombino dami, won kombino dami. Hey hey, won kombino dami. Mbida, mi nawlirtake. Seretake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasirabe nanjala